bandiraɓe tedduɓe ɗo yerodoro Diallo wi ko jubbande pinal pulagu musibɓam tedduɓe tarikiyankoɓe anduɓe ɗemɗiyankoɓe en hewɓe ina kawri e wiide fulfulde koye ɗemde ɓurɗe ɓoyde jeeya saabu e ngal haale guila 1980 hitande ko addi jibineɗo annabi Isa ɓiɗɗo Mariam marito tarikiyankoye mawɗo to misira ɓoyɗo o haali ko heewi e tarih ngol ɗo leñol biyetegol ful gargol e égypte guila hitande 1906 ko adi jibineɗo annabi Isa ɓiɗɗo Mariam ngal woni ɗon ha duuɓi 1904 ngal ferani hirnangue Afrique ni woni ngal ferani hirnangue misira ngal abbiti e muttirde nangue bandiraɓe tedduɓe ɗemde kewɗe ɗe ngal jiƴuno maayi natti haalede yeru iroguilol égypte e ɗemgal guesa to e coppi ngal jibini am harigna tigiriya tigiray oromo e waraya e ɗemgal somali saldiaman gando ɗemɗiyanke mawɗo to angal terre hitande 1994 o tengtini ɓoygol ngal ɗo ɗemgal fulfulde o wi e jiiɗe makko ɗemɗe buntustan ɗe jalti koye fulfulde walla jaltuɗe e jaltuɗe fulfulde musibɓe tedduɓe ngol ɗo leñol ngol kaaleten ɗo ɗemgal maggol ko nogas e tati e nder ɗemde windere nde limore mumen ina tolni e 1913 ɗemgal e ngal ardi 1999 ɗemgal ko kangal ɓuriɗe hewde haaloɓe ngal ɗo ɗemgal ko gotal e ɗemde nayyi Afrique ɓurɗe mawnude bandiraɓe tedduɓe ko kangal ɓuri sarade e nder hirnangue Afrique fulfulde ina haale e nder leyɗele 18 hen leyɗele 11 ene jeeya hen Mauritanie Mali Sénégal Guinée Conakry Guinée Bissau ene jeeya hen Gambie Burkina Faso Bénin Niger Cameroun Nigeria bandiraɓe tedduɓe ko ngal ɗemgal rendoyankewal hono langa communautaire so tawi koro ngal teska ko ngal ɗemgal leñol woni familial koye nder leyɗe jeeɗiɗi hono Sierra Leone Togo Tchad Centrafrique Soudan Ghana et Côte d'Ivoire namdal men ko holno batten ha ɓiɓɓe leñol ngol jiitodira leñol men ene jogui sembeji jeeɗiɗi mawɗi poɗɗi andede e hutorede e nder dawrugol leñol goo kewal ɓiɓɓe leñol ngol so ɓiɓɓe maggol jiitodiri holno batten ha ɓe jiitodira ɗiɗi yajde ɓe hoɗande so tawi ɓe jokkodiri holno batten ha ɓe jokkodira bandiraɓe tedduɓe mbiyen tati mawnudeɓe pellital so tawi
be gongdini hunde holno badeten ha be gongdina bamtude leñol gol nay mawnutebe hakkillaaji so tawi di gollirama holno batten ha goto kala gollina hakkille mum e ko bamtata leñol gol joy moddude demgal so tawi gal gollinama holi peje badeten ha gal golline hano hanirteni jeegom ñeñjude pinal leñol ngul so tawi de bittama de jaltinama e der windere de holno batten ha jaltinen pine mende jeedidi yaaji endam so tawi dendi ragal huuturama leñol nani afriko de ko dendiraabe men toktirgal integration afrique woni koy juude men holno kuutorto dengal holno kuutorto den gal do demgal holno kuutorto den gal do dendiraagal yoga e sifaaji jikkuuji fulbe musibbe teddube tarikh yankobe rendo yankobe lijji yankobe hono yaarube gandal lijji ina kawri e dawdi do sifaaji laptudi bandiraabe teddube be kawri e dido sifaaji laptudi dibe cifi e gol do leñol fulbe be mbi fulbe ko yimbe yamdube yawnibe koltu be kollirta ko joggi jojbe dejjube dejbe hewbe gacce haalobe ni ñeppigite be mbi fulbe ko lesdube sawto wuji kono kadi ko be teskotobe yumtube hakkillaaji luggitbe miijoji be mbi fulbe ko be lejji kala ko be lejji be payitata teso yontani haalede be kalata ko be jino walla ko be nanno be mbi fulbe ko be majjikintobe ko be gandi wawbe hedanade kaalowo be kaabata kono ebe janga yesoma haabe paama jikkuma sa jofni kongol ma kala ko be cifi jikkuma firtotaako te a wawa jojje ha ganda be goni koy jangudema ete be kollataama wonde be paami jikkuma dum do bi ci fie fulbe be mbi kadi bandiraabe teddube to bangi peje peje to bangi peje non be mbi fulbe ko yimbe hewbe peje mettube nanude e won e gede sabu be doganta ko hesbi be natata e ko be ganda sa hollibe damal natirgal so be jiani
jaltirgal be natata kala ko joli e yonta be dardata dum tan ko yitere rentade ha be ganda ko dum yahata bandirabe teddube e be jokka e sifaji fulbe bembi so neddo addi e mabbe ko hesdi ko be pamani be chalotako kono kadi be goddinta ko hen ha nyande be pami dum fof ko dum wadi so batu fulbe fuddori ma peje ngu fewata so be ngari e batu he be kalata sabu be pamani ko woni fandare do be batu ngube bele ko ben jogori halde batu he ko ko dum woni fandare mabbe gonga e gonga walla won ko be cakki les ko jida e dum be mbi so hala nyawi yo nan de cello ko dum wadi so be ngari e hono dido batuji ne be kalata do kaado kongol fofo saloto halde bennina gol faade jontaado goddo onne bennino faade jontaado goddo haabe kawra tawa ala hen fofo jabdo halde ha kongol gol arta e mawdo dokkunodo kongolo noni bandiraabe biiden ha kongol gol arta e mawdo jonde onne fami wonde hadi be halde ko be beltaaki e botuye walla be pamani kongo yahata be totta nyenyo mabbe kongollo yo jaabo ni woni be jamira on yo jaabo noddube batube so won jetti kongol salmini wado to wiide fof ko onon kaari en e kaari en e min gandi ko on yimbe mawbe ndeke so on gari e nokku odon podi teddinede ngandon batu noddudon ngu na betti min no feewi min jidi ko nodditen batu ngongu taw min pewni tanima jabbade on no hanirteni bandiraabe teddube kaado haala firtata ko be jabaani batu ngu yo ben ja halawul gungul de ben garta taw be paami ko be jahata be jaabobe dum ko dum wadi bandiraabe teddube sa dañi haaju e fulbe woto fuddoro noddude batu ha jottoroda yontaabe mabbe be goto goto teddiniraabe miijo ngo jidda hollide batu ngo ha be paama be jaba walla be chalo so be jabi mabbe dokke hen peje mojje deyino cakkanma peje burde fewde be balluma e peje kadi deyino cioktanma rennugo tawa ane worema amijono kidum e der rendo he thank you.
bandiraabe teddube dum wadi sobe celimane mabbe kolle ko hadata dum wawde wonde sobe jabi kadi mabbe dokke hen peeje modje deyina cioktan ma rendo ngo tawa an horema adamina no kidum rendo ngo sobe celimane mabbe kolle ko hadata dum wonde so kilifa hali ko welani be e der bot so cierno wala so lamdo ko way wondi fofo kambe fulbe be ndukata be njabota ko ko wordi be ngumorto ko sese be njara goto goto be njokka e hajuji mabbe ko kilifa o yidi ko wade taki ko anyi ko wopetake ko be ngoni ko waylo taako so nodditibe batube noto taako so ruti so rutaki e yidde mabbe ne be ndutto taako fulbe kulitan ko gacce e basal ha cika ko malaikaaji bindoji gacce jodi e balabe mabbe ko dum wadi so gacce mawde jani e goto e mabbe ko ma onati leydi tan woni o mayi ma o yalti leydi woni o feri o yalti leydi ni bine bandiraabe ko ma onati leydi tan wala o yalti leydi ndi kono o wawata wurde don ko dum wadi so gacce ndokiibe be jeya pitali mabbe be chubo kade ki mayde burani be gacce ko dum wadi e be ndoga kala ko fodan tabe gacce be jida jalkitede be chusa ko yera be jida famdinede sa hoyni goto mabbe awasi dum awasi kadi yidbe dum pullo nandidum biyum mayi buri nandidum biyum dogi e walte ko dum wadi bandiraabe teddube so fulbe naati e fitina be pillitini habede be njaatirta caggal no bone o mawniri fof ko non be be dorto susde e sasde e sobade e harhe ha cika ko mayde burni be ngurdam so jeyngi hari hubbi njiya e be badda ada do kunude pitilaji an be buri sukkude ha be jeltira do mayde buri hewde dum ne goto e dental fof poti so gacce ndokiibe jeye pitali mabbe be cioda mayde wondude teddugal be jalta duno tawa be nawrani jallo lakar hay goto mabbe ala bernde jabde folede jebbilo so polgu wadi ala habobe be mayde andu harande gasaine bandiraabe tiddube ko dum wadi ko buri hewde e hareji mabbe fof njofata ko e mayde walla laamu heje hen ina teska e dendanga rendoji fulbe anje kulo redu ko ayiba mawdo e rendo mabbe kambe fulbe hay goto mabbe kadi
yida jibinde kuldo redu nandi wiyede bikari o ko kuldo redu bandirabe teddube to batte teddungal to bangi teddungal fulbe ko teddube teddinobe webbe dokal e nyamde be teddina be belto be teddine be kersa e jide mabbe teddungal ko fodde waddinde de tawado nokku wadat tawdo dumo kwalta e daminade hen jobdi ko dum wadi bandirabe tiddube be bi pullo nangata jawdi mum hirsa nyama tawana welti konde dañi kodo mo horsini no feewi min bi kadi ha joni fulbe fofa ene kawri e yidde gede tati e der rendo mum en go yidde ciusal didi yidde teddungal tati yidde neddo jom yage woni jam yamu musibe teddube to bangi musique woni gaati ma gaachol tesco o pullo mu ci fino den ko deejjo teeydo baawdo kadi hedanade kaalowo mu haabata hay musique makko mo buri yidde ko musique deejjo wonata teeydo kede teedo e deejre gollondirowo e hakkille jaadowo e miijo dokkowo neddo wawde miccaade e ƴettude pellital hoore mum so jabde so salaade bandiraaɓe teddube ɗiɗo gaaci noddi ko hakkilantagal ɗi noddani kewal yimɓe sabu goto nawawi naftorade ɗi dental nawawi naftorade ɗi hoddu ñañoru moolo sirendu baylollo lital e ko nandi hen bandiraɓe tedduɓe so gaaci ɗi cori e nofru aade ɗi battinda e ƴiƴam mum ɗi itta ɗum ɗo wonnoɗo ɗi mbatta ɗum e goɗɗum nde wonno neɗɗo taga koye gueɗe tati jafoɗon neɗɗo taga koye gueɗe nayyi kimmuɗe ɓe mbi ko leydi ndiyam hendu jeyge so tawi misigo nde woni goto e ɗeɗo gueɗe nayyi ko on ɓurata battinde e makko so misigo tawi ko hendu jeyge
jali makko tasio makko montat bernde makko huyo so tawi o woni koy leydi e ndiyam tasio makko jippoto hon saha bandiraabe tiddube pellital makko fofo ko jam wonata ko deejre burata jalaade makko bandiraabe teddube bimbi ha joni so tawi ko kutorde welnere mawde de yeru bawdi bubaji sabar bawdi ndiyam kodi bawdi rendo yankoji mawdi so di dilli di noddata ko dental yimbe kewal yo ngar coftina terde mumen di jejjitina dumen mette mumen emi joji mumen kono di noddani jodaade na miijo saka jogo pellital jabde wala salade hunde leji di pine mumen jaari e hutoraade di woni hutoraade di do bawdi mawdi be jogi ko pellital dental foti ko jabde wala ko salade so dental jabi gardo fo jabat hayso na bonni ko nonne kadi so dental salimo gardo fo saloto hayso mojjani hayso na mojji ko buri hewde bandiraabe teddube ko mawbe mabbe do watte dido rendoji jikkoji mabbe burata bitade koy nalankago hayso hen neddo debi tinde ustare suddirta ustare nde ko kongol paygol odo jikku foti ko galo wala basto lamdo cierno fof ko gotum tesko bandiraabe teddube leji kutortodi gaati cewdi di yeru kolli nyaanyoji ben tindo hen ustare fofo timinirta golle mum ko badal mawgal leji di kutorto den mawdi yeru bawdi e bubaji tindo ustare fofo timinirta hore mum ko kongol buttol woni nyaajo